weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to jum to sillaɓe bampara ɓurel to koccar kon wattu yoni hato gudiri to aynamadi bundu janke makam kon noon kon wattu yoni hato kippu sile feto ñebbe kodin wattuji yoni ha toon to kidire kabaruuji men coftal ballita ko ɗemngal pulaar kikidande puɗorɗen ko toon to leydi italy halenke ko fati séria mbo leydi italy ñalngu nogas e joyi ɓiƴe ɗen ɗon potite kikidankin e jokkino yuɓinet ñalngu koye kikidande timmata yuɓinet ɗon to leydi italy to leydi espagne man halkay ko fati e demi final coupe de roi mbo leydi espagne caggal kayde ɗen ɗon potite kikide hanki hen gotal yuɓina e kikide hannde heddingal ngal no yuɓine ma en hetto amadou wadi hoodere pulaar kanko tigui artanta en ɗen ɗon potite toon to leydi france ma en halko fati e liggue mbo leydi france ñalngu nogas e jeetaɓijo potite mum ne kay yuɓinama e kikide hanki sanga kay wattuji sappo e jeenayyi ha wattuji nogas e goho kanje kala ɗe yuɓinama kay ko fati e ñalngu nogas e jeetaɓijo toon to liggue mbo leydi france to leydi angleterre man halko fati e premier league mbo leydi angleterre ñalngu nogas e jeenaɓijo potite mum ne jokki yuɓinede yatten hen ko amadou badi hoodere pulaar to leydi portugal man halko fati e demi final coupe d'état mbo leydi portugal e kikiɗe hanki fc porto mo moussa marega kamɓe tigui waɗa élimination e kikiɗe hannde ma kay ɗin ɗon demi final uji jokku toon to leydi portugal to leydi mali man haal ko fati e tournoi zimbo zimbo toon to ñorodi sahel ɗen noon poti hiide jokki yuɓinede yatten hen ko ceerno souleymani marigo musidɓe tedduɓe to godde joni jaynoɗen. jaam ñalle moon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko naasaande nayyi mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruuji men coftal ballitaw ko ɗemngal pulaar en mbirɗen e gardidi kabaruuji fuɗɗorɗen ko toon to leydi italy halen kay ko fati e série a mbo leydi italy ñalngu nogas e joyi pottite mum jokkino kikiɗanki hakkude kay sasolo kañum tigui huccodirno e napoli mbo kalidi koulibaly ngal ɗon potale kikiɗanki toon to leydi italy ngal gasiri ko tati e kikiɗanki noon ɗen ɗon poti jokkino hakkude atalanta mbo bergamo kañum tigui jaɓɓino korontone ngal ɗon potale kay ko atalanta bergamo kañum tigui waɗi kay no wowi wadde caggal kay nde ɓe fooli korontone balluji joyi wondude baliyel gotel toon to série a mbo leydi italy kikiɗanki ɗen ɗon potite jokkino hakkude benevento kañum tigui jaɓino elias mbo verona ngal ɗum pottalne kay ko elias mbo verona kañum tigui fooli benevento hay dinguiral mum balluji tati wondude ndiga toon to série a mbo leydi italy kikiɗankin ɗen ɗon potite jokkino toon to sardegna arena hakkude kay ɓen ɗon witeɓe kaliyari kañum tigui jaɓino bologna ngal ɗon pottalne kay ko kaliyari kañum tigui fooli bologna baliyel gotel wondude e ndiga e kikiɗanki noon ɗen ɗon poti jokkino hakkude kay ɓen ɗon witeɓe fiorentina kañum tigui jaɓino AS mbo roma toon to dinguiral djidji franki ko noon ngal ɗon pottale kikiɗanki ko ɓen ɗon witeɓe AS roma kañum tigui fooli la viola hay dinguiral mum baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel derby dieynaba hakkude kay kippumbo dieynaba kañum tigui jaɓɓino kay ɓen ɗon witeɓe sampdoria ngal ɗon pottal noon kikiɗankin toon to wuuro ngo dieynaba ko gotel e gotel on ɗon derby gayniri toon to série a mbo leydi italy kikiɗanki udnoden ɗon potiti kay toon to dinguiral san sero ko hakkude kay AS Milan kañum tigui jaɓɓino udinese ngal ɗon pottalne kay ko gotel e gotel woni kongal gayniri kikiɗan no udnoden ɗon potiti sanga wattu nogas fawdi hojomaji 45 wonande heure Europe nawara kay toon to siroma Dialaboy sanga kay wattuji sappo e jeenayyi fawdi hojomaji 45 ko Parma kañum tigui jaɓɓoto Inter mbo Milan toon to leydi Italie ngal ɗon pottal noon kangal tigui udat ñalngu nogas e joyɓiɗe toon to série a mbo leydi italy ma en artoy noon e deggodiral ngal taw koye kabaruji meɗen faaɗi sen imima toon to leydi italy no mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal bali taw ko ɗemngal pulaar faɗen ko toon to leydi espagne haalen kay ko fati e coupe de roi mbo leydi espagne caggal kay potite duttal demi final uji muɗum e kikiɗankin ɗen ɗon potite ɗe fuɗɗama yuɓinede e kikiɗe hannde yoga e moƴƴina fada yatten hen ko gorko mbo siraman dialoboy kanko tigui waɗanta en cimtol no ngal ɗon pottalle e kikiɗankin ha jogol ngal wadde kikiɗe hannde toon to leydi espagne jaam ñallema yawur seydi diallo giɗo pular jaam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinima fedde heblo sukaɓe afrique ko noon tigui kabaruji coftal ɓalle ɗemgal pular jaten ko toon to leydi espagne kalen tigui e kuɓeri ndi kananke mo leydi espagne woni coppa de rey mo leydi espagne demi final jokkino ta ko miñum jaaɓi hattirde toon to dingiral ngal kam naw kikiɗe hanki ko football club barcelona mo lionel andré messi kamen tigui jaɓɓino sévilla équipe mo andalus ceerno Umaar Demmbel potital ngal noon ko football club barcelona fooli sévilla ta ko loggi tati wondude e ndiga siftinde noon jahal ngal toon to Sanchez Pizjuan ko sévilla folnoɓe loggi ɗiɗi wondude e ndiga ɗin noon ko Ivan Rakitic wondude e kunde kamen tigui loggunoɗi ñalawma walla jemma hanki o noon udinno loggiɗi sanga hojomaji 12 dawal gandanal ko Umaar Demmbel ta ko fettiyanke mo football club barcelona international français kam tigui uditi loggiɗi nde dawal ɗimmal heeɓi hojomaji
capanɗe jeenayi ko ɗum tigi international espagnol ta ko central ngal Barcelona woni Gérard Piqué kam tigi heeɓi loggude loggol ɗimmol. ɗum noon saabinoma ha ɓe jeeyi toon to dawal bitengal prolongation ko toon tigi nde hojommaji 5 e dawal prolongation gadanal ko ɗon tigi Martin Braithwaite heeɓi loggude ngol ɗon loggol. ɗum noon saabima ha woni loggi tati e ndiga. ɗum noon okki Barcelona yaade toon to jaaɓi hatirde ta ko kubere ndi kananke mo leydi Espagne woni ɓe jeeyi toon to final ta ko Copa del Rey mo leydi Espagne. Ceerno Umaar Jallo ngal ɗon potital noon wonani tigi mettere dendagal Sevilla naɓe. ɗum noon saabino ha président mo club Sevilla e directeur déportivo woni Pepe Castro e monci kamen tigi jippino toon to bestuario woni toon to gurdi woni toon to fettiyankoɓe football club Barcelona ɓoloto ko noon tigi ɓe jeeyi toon. ɗum noon ɓe bostodiri e Lionel Messi ta ko konngol ɗiɗi belani. ɗum noon caggal kam nde Pepe Castro woni président mo Sevilla holliri kam Barça ko wano ɗiɗo polguji tan ɓe mbowi heɓ ko ɗon tigi Lionel Messi ta ko 10 Argentine woni kam tigi jaabi wi kam yo Sevilla hoddu toon to yo Sevilla hot galle mumen ta ɓe jaadi e ɓalli bulɗi. Ceerno Oumar Diallo ha joni noon no jayni nde holliri ni. ɗum noon ko Kade Nasser holliri ɗum. Ceerno Oumar Diallo central ngal football club Barcelona ta ko Gérard Piqué hollirama noon heeɓi gagnande kam tawtortake potital garal ngal hakkude mumen e Osasuna ta ko toon to dingiral ngal Al Sadara. ɗum noon yo joga kulhuli kam hoti wasde tawre hakkude mumen e Paris Saint-Germain. Ceerno Oumar Diallo sen gimmima toon to kam no jaten ko toon to Ceuta Levante Ceuta Valencia ko Levante jaɓɓoto toon Athletic Club de Bilbao sanga waktuji 9. ɗum noon hawra ñawlen baygunaɓe ɓattini kiraɗe Ceerno Oumar Diallo ngal ɗon potital noon jahal ngal ko toon to Sammames ko ɗekki gotel e gotel. duttal ngal noon ko toon to Ceuta Valencia sanga waktuji 9 ngal ɗon potital ne noon ko potital mangala fada toon kala noon keɓɗo yawtu ma kam tawa football club Barcelona toon to final Copa del Rey mo leydi Espagne. Amadou Badi hodere pulaar sen imima toon to leydi Espagne mbirren gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal pulaar faden ko toon to leydi France halen kay ko fati liggembo leydi France ñalngu nogas e jeetaɓijo pottite mum e kikiɗankin kanje kala ɗe yuɓɓinama e kikiɗanki noon hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe stade mo Brest caggal kay ndeɓe fooli dijon baluji tati wondude baliyel gotel olympique mbo Lyon kañum tigui fooli kay stade Rennes baliyel gotel wondude ndiga Metz koko fiyano hay dingiral mum baliyel gotel wondude ndiga taw noon finoɓe ngel ɗon baliyel kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Angers toon to leydi France noon kikiɗankin ɗen ɗon potite jokkin hakkude Nice kañum tigui jaɓɓino Nîmes ngal ɗon pottalne kay ko Nice kañum tigui fawi e dow Nîmes baluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel Saint-Étienne koko fiya hay dingiral mum baluji tati wondude baluji taw noon fiɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Lens Bordeaux kañum tigui jaɓino Paris Saint-Germain mo Kylian Mbappé ngal ɗon pottalne kay ko Bordeaux kañum tigui fiya kay baliyel gotel ha e dingiral muɗum e kikiɗanki noon ɗen ɗon poti jokkin toon to leydi France hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Lille kañum tigui jaɓino Olympique mbo Marseille ngal ɗon pottalne kay ko Lille kañum tigui fawi e dow Olympique mbo Marseille baluji ɗiɗi wondude ndiga Montpellier mbo Souleymane Camara kañum tigui jaɓino Lorient ngal ɗon pottal ko gotel e gotel FC Nantes koko foola hay dingiral mum baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel taw noon foliɓe kay ko stade Reims toon to leydi France toon to leydi France noon e kikiɗanki udno ɗen ɗon potiti kay ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Strasbourg kañum tigui jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS Monaco mbo Krépin Diatta ngal ɗon pottalne kay ko Strasbourg kañum tigui fawi kay e dow AS Monaco mbo Krépin Diatta baliyel gotel wondude ndiga ngal ɗon pottal noon kangal tigui uddi kay ñalngu nogas e jeetaɓijo toon to Ligue 1 mbo leydi France toon to Ligue 1 mbo leydi France noon heddoɗen caggal kay nde ñalngu nogas e jeetaɓijo kay timmi yuɓɓinede kikiɗankin ɗum noon ko caggal tan nde ɗen ɗon potite kala yuɓɓina e kikiɗankin ha hande kay jokki ardade ko ɓen ɗon wiyeteɓe Lille kono noon ma en artoy e ndinɗen gardimu taw koye kabaruji meɗen faadi caggal kay elen men koko jogori juutude kay ko fati e coftal ɓalli e kikiɗe hannde sen imima toon to leydi France no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal pulaar faɗen ko toon to leydi Angleterre haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu nogas e jeenaɓijo potite mum jokki yuɓɓinede kikiɗankin yatten hen koye gorko mbo Siramane Diallo boy Amadou Badi hodere pulaar ko noon tigi Seydi Diallo toon to Premier League mo Angleterre jokkino ñalngu nogas e jeenaɓijo jikkiɗe hanki hakkude Berlin kamen tigi jaɓɓino Leicester City ngal ɗon potital noon ko ɗekki gotel e gotel ngal yaari toon to ɗingiral ngal Chelsea ko Chelsea United jaɓɓino Aston Villa ko Aston Villa noon foola loggel gotel e ndiga Crystal Palace jaɓɓino Manchester United ngal ɗon potital noon ko ɗekki ndiga e ndiga Ceerno Oumar Diallo ɗo sanga waktuji 7 ermo Britannique ma West Brom jaɓɓo Everton sanga waktuji 9 pawɗi hojommaji 15 toon to dingiral ngal Anfield
ɗum noon hawra toon to saare wuro barinaɓe sanga waktuji 6 ceerno Umaar Jallo ko Liverpool mo Sadio Mané jaɓɓoto Chelsea wadde mbiyen kam ko potital payodingal fada toon to dingiral ngal Anfield ceerno Umaar Jallo ngal ɗon potital noon tawa tigui e potital ɓurgal fade e ñalngu 29 kono noon ngal tawa tigui e potital ɓurgal fade toon to Premier League mo Angleterre giɗo Pulaar ko ɗum woni ko tongunoɗen kabaruji coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltaare TV. Amadou Ba di hodere Pulaar ngam Weltaare TV faɗen ko toon to leydi Portugal haalen kay ko fati e demi final coupe d'état cambo leydi Portugal taw koye potite dutal e kikiɗe hankim potital gotal yuɓinama caggal kay hakkude ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting mbo Braga kañum tigui yilloyino e kikiɗe hankin FC Porto mbo Moussa Marega ko noon ngun ɗon jillu kay ngu waɗi fayida caggal kay nde ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting mbo Braga wawi kay hebde fartange yaade kay toon to jaaɓi hattirgui coupe d'état cambo leydi Portugal sifnorɗo noon jahangal kay wonno kay ko toon to parco du municipé on faami kay ko toon to Sporting mbo Braga wonno kono noon ngal ɗon potal ko gotel e gotel woni ko ngal gayniron e kikiɗanki noon ko toon to FC Porto ngal ɗon potal ne kay ngal fetti ko toon to dingiral ngal FC Porto kono noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe FC Porto mbo Moussa Marega kañum tigui foola kay baluji tati wondude baluji ɗiɗi wadde kay on faami toon to coupe d'état cambo leydi Portugal ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting mbo Braga ɓe waɗi kay qualifié toon to final taw ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho toon to leydi Portugal noon e kikiɗe hannde maɗen ɗon potide jokku taw koye demi final coupe d'état cambo leydi Portugal hakkude kay Estoril kañum tigui huttodirta e Benfica mbo Lisbonne jahangal noon wonno kay ko toon to dingiral ngal Estoril kono noon ko Benfica mbo Lisbonne kañum tigui folnoɓe kay baluji tati wondude baliyel gotel e kikiɗe hannde noon sanga wattuji nogas e goho fawɗi hojomaji 15 wonande eruji Europe maɗen ɗon potide kay ɗe yuɓɓine taw noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Benfica mbo Lisbonne kañum tigui bisnoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Estoril toon to leydi Portugal sen wima toon to leydi Portugal ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar faɗen ko toon to leydi Mali haalen kay ko fate tournoi Zimbo toon to ñorodi Sahel ɗen ɗon potiɗe jokkine yuɓɓineɗe kikiɗe cankin yaten hen ko ceerno Souleymani Mari ko kanko tigui waɗanta en cimtol ceerno Souleymani Mari ko joom ñalle ma Demmbel Jallo joom ñalle e maɗa e Weltaare TV en calmini kadi Weltaare TV no fewi hanki en mbawino addude kabaruji meɗen e fuga koyngel tirage baɗɗo e to Gadiaba kaƴel fuga koyngel jimbo faf mbiɗen ko tirage waɗi hakkude guure men guure sappo caami heddi guure sappo guure men sappo kal fuɗɗe mbaɗa tirage hakkude munen premier match fuɗɗata ko e dimanche le 7 Samagore e Kamandappe le 8 Gadiaba kaƴel kanum e Gimbanna le 9 Folonkita e Gadiaba Mbomoyaɓe le 10 hawrata ko Gawinane e Yuuri e Gawinane le 11 Madina ale Heeri e wuro men wiyetego Biiru Bango ɗeɗo guure kawrata hanki macce men mbawi gasde nen jiɗira saabi macce hani juuɗe ko 90 minutes mais macce hanki ɗe mbawi juuɗe ko 15 minutes saabi eɗen gandi hande guure men ɗe ene manki famde bolon ene manki andude bolon ene manki andude loi bolon en jii hen ko fewani wona ɗum gummorɗen ko fijirde e jaleɗe e bandiragal e enɗam wonde bi naati oɗon bi hokketeke ma bi amen o hokke yoɗani bi wawa hokkede caggal terrain eɗen gandi ɗum bi ene wawi noon albit ne wawi waɗede amande walla waɗede suspendi pour a bonni bi wuuro mani o kono bi o bonne balɗe 17 garani e terrain wonde o marki bi on bi to hokkama bi amne hokke enen mbiya bandiraɓe tan yo paam ken bandiraɓe ken enɗam ken jiidiɓe ko enen ndendi gurdam ndendi diwan ndendi kadi sago ndendi kadi hakkilantagal diine e ɗemngal Umaar Demmbel Jallo en jetti ɓiɓɓe ñorankoɓe wonɓe wuuro e wonɓe ladde eɗen mbiyatana hande yo ɓiɓɓe ñorankoɓe jooɗo pijja yoɓe jooɗo ɓe miijo ɓe micco ɓe gandade ko en bandiraɓe ken enɗam Umaar Demmbel Jallo Weltaare TV Jabbi Jala Sare Mango FRC Golfa hande noon macce ngala golle men darima ɗe balle ene fuɗɗito dimanche inchallah Umaar Demmbel Jallo gonɗen hande ko galle meɗen to galle ɗo galle sokomnaɓe woni Mamoudou Sokom e mawnu men e jinnaɓe mum ko ɗon jowɗen joni hande ko ñalawma foftere wadde hande hay batte mbatta caggal tan heɗade e hettade e foftade min jettimo Umaar Demmbel Jallo depuis Weltaare TV moƴƴere Allah yedduma e maɗa ɗipollo a jarama no fewi ceerno Souleymani Mari ko Allah jarama caggal kay e kikiɗe hankinde adduɗa on ɗon élément gam kam addude on ɗon tirage haɗi en noon fawde on ɗon élément caggal kay élément o no juuti en ala yaajede muɗum no moƴƴi kay onon addoɓe élément ji ɗi
wawan kay famande goomu coftal ɓalli boni e moɗon kala wawɗo addude elem yo addu kay elem taw ko hojom goto walla hojom e feccere caggal kay elem kay taw ko faweteɗo so woni hojomaji nayyi e hunde men wawata hebde fartange kay fawde on ɗon élément woni noon saago goomu coftal ɓalli ko wallodirde yimɓeɓe kala boni kala addu seeɗa mum o rendintinen ha kay wawa yonde hande kadi wawa hettede ko fati e kabaruji meɗen coftal ɓalli hande toon to leydi Mali heddoɗen haalen kay ko fati e permis de vie sombo leydi Mali potite ñalngu tataɓije kikidande ɗen ɗon potite hiɗe jokki oɗo sanga hakkude kay ɓen ɗon witeɓe CS dogowoli fila kañum tigui jaaɓi US bokkita ko noonne kay ka sévaré kañum tigui jaaɓi AS mbo police LC mbo Bamako kañum tigui jaaɓi AS douane mbo Sigasso toon to leydi Mali noon e kikidande ɗen ɗon potite kay ñalngu tataɓijo potital ɓurgal fadede kay ko hakkude Rayane mbo Bamako kañum tigui jaɓoto stade malien ngal ɗon potal noon oɗo san kay ngal fuɗɗike yuɓɓinede toon to leydi Mali en heɓan noon jencuduma ngal kono oɗo san kay koye doggude tigui ngal woni toon to leydi Mali. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigui woni ko meɗen nan noon kabaruji meɗen coftal ballita ko ɗemngal pulaar kikiɗe hande o toon to leydi Espagne ko fati e demi final uji coupe des rois mbo leydi Espagne e wondude kay toon to Premier League mbo leydi Angleterre taw koye ñalngu nogas e jeenaɓijo en hettike gorko mbo Siraman Dialaboy toon to leydi Mali tournoi zimbo ñorodi Sahel en hettike on ɗon tirage no waɗirat en hettike sawtol ceerno Souleymani Mariko kanko tigui artani e on ɗon tirage ɗum ɗon pikkuji jogorɗi kay huccodirde toon to tournoi zimbo musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique so yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Umaar Demmbel Jallo takara lagal to ko Adama Ba gorko mbo Gurel Ndiaye kettotima laafi jaam e jaam ken hirana.